jamal laki salam man dendangal wondi mon men don fof en tan dendangal wonbe gal do dental badangal barke en beltimi be fof yo en gaddi do jaba neddo jabaade namdal hono musidbe meden dido namdingal do namdal woni hono jaawo yaya pate gorko mo dubulde so salif ol dumbo tektake sammo nguma yo de ngal do namdal ko ni ngal way ngal wonde video woni leydi no peñol mangol ni woni dendangal ngol do peñol e be namdi wonde ko diwan mabbe to wadi diwan sen bi tektaka sammo nguma en dubulde mbita diwan leydi gidimaka wonde ngol do peñol mangol feñi toon ni woni dendangal pirmudo filmi kadi holliri wonde ngol juuti hato ngol e bi maytude fof yo tigiri ko addata ni woni peñol leydi ko addata dum ko no heewi sanne no feewi wan non aduna ngo ke mouvement woni aduna ngo gonden bal odo murlo omo yiro hoore makko vitesse mo gandanda hoore ma ina dadi wiyore sanne no feewi vitesse o ko 1600 70 km/h woni ujunere e temedde jeegon capande jeeɗi km/h ɗum woni aduna ngo dogata ina taaro hoore muɗum e nder 24 heures e nder heure uji nogas nayi ko jamma e ñalawma arata ko aduna ngo no dogana yiro hoore muɗum ɗum waɗi jiyen nangue ne fuɗana muta e ni woni no yirori fof e ni woni so arti e ni woni ko jiiten nangue ɗo mbiyata ngene fuɗa walla ngene muta taw nangue ngene gotel dari ene yiro hoore muɗum kono noon aduna ngo no yiro hoore muɗum eɗen cikka nangue ngene fuɗa e ni woni mouvement on vitesse ko dogata fodde ɗon ujunere temedde jeegon capanɗe jeeɗi kilométre ay firti ko ɗum ɗon ko woni hen fof alay saago e ni woni dendagal wonno dillirta kono noon enen en tinata ɗum en pamɗi tellement e leydi en tinata ɗum ɗon kono roche uji gonɗi nder ɗi woni dendagal ndiyameje ɗe e ni woni e dendagal ko fate e kaaƴe gonɗe nder leydi ɗe lare gonɗe nder leydi ɗe ina tina ɗum ɗon man noon mouvement o ko toon ummorto mouvement dogno aduna o e moteur o woni ko hakkude leydi to nder hedde fodde wonde ujunnaji jeeɗiɗi ha jeegom kilométre pawɗi nder leydi to toon mouvement o woni toon ko dillata ko woni voilà donc firti ko on vitesse no mawni kadi aduna ngo kadi no dogirta no yiro hoore muɗum ni ina doga kadi no yiro nangue ngue vitesse kadi ɓurɗo hewde sembe holi on vitesse e ni woni vitesse o ko temedere ujunere e teme capanɗe jeeɗiɗi e ganda temedere ujunere e capanɗe jeeɗiɗi ujunere temedere capanɗe jeeɗiɗi ujunere woni 107 000 voilà 107 000 so wiyama noon woni ko duuɓi jaafuɗon woni ko ni woni temedere ujunere e ujunnaji jeeɗiɗi vitesse muɗum an ɗum no joni aduna ngo no doga no yiro hoore muɗum e air fof e ni fodde wonde ujunere temedde jeegon capanɗe jeeɗiɗi kilométre kadi no doga kadi no yiro nangue kadi ay e nder lebbi sappo ɗiɗi artata wonno ɗo no dañi hitande donc firti ko oɗo mouvement fof woni aduna ngo waɗi ko lare nder leydi to waɗi ko kaaƴe gonɗe toon so tawi peñol bangol ni waɗi ne adda ɗum gueɗe ɗiɗi ha tati e goo no wawi taw wonto volcan fusi to woɗɗi londo choc o woni gandanɗa felmande nde ne wawi arde ha nokkuji goɗɗuɗi ɓuuri farwude fo waɗa peñol ina wawi wonde nder leydi to kaaƴe nan toon e rupture de roche wiyete kaaƴe gonɗe toon nde so tawi hayre yolɓitima taw hayre woɗɗude fodde wonde 2 kilométre nder leydi so nde yolɓitima tan to nde woni to e lara leydi canjodiroje ne mbayodira ne pelɓodira nde so nde yolɓitima toon tan dow o yahat onde choc o woni gandanɗa hoorema felmande nde yaha ha dow woni waɗa peñol ay donc firti ko aduna ngo ke mouvement woni nder o ke mouvement woni ina yirlo e lara ɗe no lumbo gandanɗa ɗon pelɓodira kaaƴe ɗe kadi ne jolɓito eyyi ni woni dendagal e ɗum ɗon wawi addude ɗum ɗon woto jeeru joni hono ngol ɗo peñol kollira ngol e vidéo ɗum koto nder leydi to woɗɗi to wonto hayre mawde juutde taw hayre fodde wonde kilométre sappo walla nogas nden wawa yolɓitade to woni ɗo dirta place muɗum so dirti noon e ni woni dendagal e felmande nde yaha ha dow waɗa peñol e yo ɗum waɗa saaha foof aduna he fof en peu partout no waɗa mi neldi ɗon photo je goɗɗe ne gonde vidéo he pour ha yimɓe paama hono ɗum waɗirta voilà kono ngol ɗo peñol ɗum wiyete ko rupture de roche woni ni woni hayre wonde nder leydi so nde yolɓitima to nde woni to e ni taw hayre junde yeru joni jiiya hayre fodde wonde kilométre uji hono ni taw no funngini dow andu kadi kaaƴe ɗe hono majje kadi nana less toon nana nder leydi to kadi hono kaaƴe mbaɗe noon juutde kadi eyyi sa asi nder leydi to kilométre uji ma taw toon kaaƴe kadi juutedi mumen hono kaaƴe gonɗe dow no funngini ɗe voilà donc ɗen ɗon joni so hayre mum yolɓitima tan no adda peƴƴi e dow leydi ga he yo donc ɗum ɗo ni woni no wawi wonde tawa addi ngol ɗo peñol e ko ni woni rupture de roche foti wonde sabu ala foto volcan yiya e séraji volcan woni jeeyge yaltinde e ni woni dendagal yaltude e nder leydi yo ɗum noon en calminama on jarama bandiraɓe diine e gande kese ɗiɗaɓal en calmini dendagal gowɓal e lewnande meɗen kabaruji en calmini bandiraɓe foof